Allo Dakar no jeeya e otoji ɓurɗi wawde hutorede hande e nder wertago leydi Sénégal. Ɗi mobilaji dogata ko hakkude diwal e diwal tawi ko nawgol yimɓe. Charge kete ko laaɗo kuuɓal fedde dognoɓe mobilaji Allo Dakar no ɓuura famminde en e golle ɗi mobilaji. Allo Dakar c'est juste un Allo Dakar ko ɗum fannu jolgo yaha garta mbo yimɓe hewɓe ndendata e otoji tokosi. ɗum wona kesum ina yi'e e leyɗe goɗɗi. alhaali o ko ni yarata min cuɓode kiliyaneɓe noddoɓe amen e nokkuji kewɗi mi rokkuma yeru mbeɗa jogui oto hooram o neɗɗo noddami leegal jeppal goɗɗo noddami Guédiawaye mi yaaha neɗɗo kala mi ƴetta ɗum ɗo woni ɗo mi nawaɓe joni ko wayno Mbour ɗo wiyete croisement Saly ko ɗum tan woni Allo Dakar. Juste ça Allo Dakar. Mamadou Sow ko goto e ƴettowo ɗi mobilaji o holliti wonde hiɗi mbaɗi nafoore e biyol makko kala ɗo tolniɗa haɗa wawi hebde mobile Allo Dakar. Ndirum secteur transport o ina waɗi arrange ɓe vraiment waɗi min arrange an fewi par ce que souvent yahan noddat ɗum sa andi numéro téléphone neɗɗo hen noddat ɗum ara ha galle ma ƴettuma walla mbiya ɗum liyeɗe gonɗa ɗo ara tawma ɗon nama vraiment waɗi fayida dal trop vraiment waɗi fayida par rapport e yaade ha garage quoi vraiment woni caɗele mabɓe koɓe keptinaka to banggue laamu ngu. Mamadou Sow goɗɗo mo tawɗen no jooɗi ko downowo mobile Allo Dakar hakkude Mbour e Dakar. ñun dañu légaliser ñu rek laa bëgg. min jiɗi tan ko kayitaji amen ndewne e laawol ɗum tan min jiɗi min poto e woɗɓe ɓe emin nodda noon hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye walla amen hen saabu min ngala goɗɗum ɗum tan min jakori. duñ jàpp ñun lii lañu am. hombo rendi e ngo miijo e ko walaɗo kuuɓal Allo Dakar e biyol makko ko golle tan woni fandare mabɓe. komin sukaɓe joguiɓe jiyanɗi yiɗɓe gollade komin mbaɗat e kala saaha woni so caɗele mbaɗi min tongo min jewtida ɗum waɗi amen ɗo ko jeeyede e ko ɓamtata leydi ndi ko min ɓooyi noon e rade laamu ngu yo yewtide e amen ɓe min jiiɗi ɓe keɗo amen ɓe paama min yoɓe keptin gollal amen ngal. Transporteur kono e ngo miijo Gora Humma ko walaɗo kuuɓal syndicat doknoɓe mobilaji Sénégal jaɓani ngo e biyol makko golle Allo Dakar rewani sariya. L'État ne devait pas laisser laamu ngu fotani woppude woni e gueɗe ina jaaha so tawi aɗa waɗa ya garta marchandise ƴeewa taw licence hadema taw wadde ɗum saɗa nawa yimɓe ɗannotoɓe ƴeew licence hadema wadde ɗum kono ɓe madara ko ya garta mo rewani lawol ete eɓe jiiɗi wadde ya garta jeehe ƴeewoye licence jeehe daariye kayitaji jojjuɗi hadde moon wadde ɗum ɗofteɗe taw sariya kono eɓe goyto ɗoftugol sariya ɗum ina ayodiri wona lawol ɓe potani ni hay fuɗɗade. La régularisation vous devez même pas commencer. hande Allo Dakar no dowli no feewi e nder leydi Sénégal kono kala e saaha ko caɗele hakkude mabɓe e dadiɓe ɓe gila nde gouvernement keso ari woodi e mabɓe waɗɓe seppoji ngam golle mabɓe tine.